Onon Fulɓe TV, on mbeltanaama no feewi, pulaagu o fof weltanaama. Comme no ko mbiyatmi ko, pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Musidɓe, haa jooni mi annditina on, mbiɗen Hamdallahi Fafaɓe e nder Gambia ɗo, e URR. Haa jooni jokke men tan, waɗa mo men yewtidi kadi. Musidɗo, hono wiyeteɗaa? Min ko wiyeteemi ko Jidde Balde, Hamdallahi. Min ka yette Baldeɓe tan mi ari de. Eyi. An kadi, a neeɓii ɗo? Eyi, mi neeɓii ɗo. Tuma min sincata ɗo, tawi miɗo yaara e duuɓi 12. Mawɓe ɓe ari ɗo, kamɓe nayo ardi ɗo. Miɗo yaara duuɓi 12. Hiɗon iwri honto? Miɗen iwi Jaawo Kunda. Mawɓe amen ɓen no iwi Jaawo Kunda ari jooɗii ɗo. Mawɓe amen ko Kumbul jooɗinoo, ɓe immi Kumbulu ɗo, ɓe yahi Jaawo Kunda, ɓe waɗi ɗon duuɓi 25. Ɓe ari tawi galle on ɗuuɗi, ga reme alaa. Ɓe wi ɓe ɗaɓɓana min saare. Ɓe ari ɓe ɗaɓɓani min ɗo saare. Min baaba am wiyetee ko Samba Balde. Miñiraawo mum wiyee Seeku Balde. Miñiraawo on wiyee Ŋansu Balde. Kodda maɓɓe on wiyee Sunkaru Balde. Ko kamɓe nayo. Ine, neene gooto, baaba gooto, ko kamɓe ari sinci ɗo. Sincani minen ɗo. Alhamdulillahi, hannde woni saare. Min yetti Allah. Miɗa anndi on tuma eɗon fuɗɗori e galle gooto ma ɗiɗi. On tuma ko galle gooto pet, wonaani ɗiɗi. Galle gooto pet, kamɓe nayo. Hiraande wootere, sudooru wooturu nayi. Alhamdulillahi, hannde no yaha cuuɗooli jeego. Yettoore woodani Allah. Miɗa yiya ɗo hay juulirde labaande no darnaa ɗo. Ko ono fii courant e ndiyan kay ɗo woni, woniri? Alhamdulillahi, courant o min heɓaali. Leydi ndin fof heɓi. Sina minen ɗo he Kumbulu, e Kebe Kunda, e Kanjambu, ko ɗo taw woni hay doygal courant addaaka ɗo. Ndiyan ɗan kadi min heɓaano, si ko Allah waɗi miɗo ɗo jogii ɓiɗɗo, on no janngina suudool ɗo école, no wiyee Moussa Balde. O yiidi e compagnieji wallooji yimɓe ɗi, e haaldi e suumaye compagnie o ari walli minen ɗo ndiyam, wonaa laamu de, ko compagnie. Ko goonga. Miɗa anndi noon Adama Barrow, sago makko alaa ka courant heɓata, ronkata hewtude. Kono ko seeɗa seeɗa, ɓaa men hene menen Kommboto kadi no waɗi nokkeeli ɗi o hewtaani tawo. Kono puusen tan, ɓaa lanɗo ko neɗɗo gooto, ko enen on tambitoto haa piiji goo heɓa. Kono ko yettude Allah, gila ɗin, gila sincuɗon ɗo haa e hannde ko ɓantaare tan woni ɗo. Alhamdulillah, gila min sinci haa hannde ko ɓantaare tan woni. Ɓantaare tan woni. Kabi tuma min sincata ɗo, hay gooto alanaa min ga leyɗe Porto. Ko remugol tan e ngaynaaka. Min noon ganndal am ko yaadi ɗi duuɓi 12 ko min ari ɗo, ganndal am min ko yaadi ko ceŋɗe ɗi, mi meeɗa ɗannaade hay nokku. Hay nokku mi meeɗa yaade. Mi meeɗa ruumoyde, ko dabboore ko laabi ɗiɗi, ko ɗo galle ɗo tan, ɗo saare ɗo tan wonumi. Min ganndal am ɗo yaari wonaa to ɗannagol. Ganndal am ko yaari ko ndemal e ngaynaaka. Ɗi ɗiɗi tan. Mi rema, mi ayna. Te ko ɗon noon wakkiliɗaa haa resuɗaa, heɓuɗaa e ɓeynguure ma? Ko ɗon wakkiliimi, ko soodunoomi, ko remaynoomi, ko soodunoomi, ko dammi idiimi soodude baali. Ko ɗin baali soodumi, reenumi ɗi, muñmi basal, wonaa paɗe moƴƴe, wonaa wutte moƴƴo. Haalaaka haala soodgol rajooji moƴƴi. Reenumi tan, si weetii tan mi dawi ga baali an. Hitaande fof mi woyto, mi watta nagge, mi ayna. Mi wattida baali ɗin e nayi ɗin, mi aynida. Haa nayi ɗin heewi. Hannde hay mbaalu mi alaa, siko nayi ɗi, alhamdulillahi rabbil alamin. A waawataa wonaa to, wonaa to, si a wii a waɗay noon toon to yakkaaki han, to o yakkoyto. Hankadi jokkumi nayi ɗi tan, he demal ngal. A ɗuuɗii noon telen Kommboto ko tawata fulɓe ɓen ko halfinteeɓe tun nayi. Si waɗii ɓe inna o ñaamii ɗi ñande fof, o inna ko ngee ɗoo ko goɗɗum wari nge maa ko ɗum ɗaa. Kono machallah, a gollanii hoore ma, a deeɓurii ka tawɗaa mawɓe ma no sinci ɗon. Haa hannde, ko sa ekkitay goɗɗo ko honno ɗaɓɓirtee, kono na haa yawre. Wallay, ɗaɓɓugol noon hannde no metti ekkitaade. Par ce que hoɗum addi hannde ɗaɓɓugol no metti ekkitaade? A fuɗɗoto heɓude toon, fuɗɗoɗaa ñaamugol ko a heɓanta. Sara noon ko e fuɗɗagol heɓugol. Ko ɗum woni ekkitugol ɓe koy. Because ɓe anndi toujours hay si ko njula e nder bitiki. Ɓe innete an e bitiki on wonaa on gootum. Kono sa wii an e bitiki on on wonay gootum tan, a yanat. Sabu sa ñaami ɓuri tono ma on, a heɓoyta ko soodira hay marchandise. Jooni noon minen sukaaɓe amen ɓen, e taaniraaɓe amen ɓen, ko ɗoon ngol laawol ɓe nanngi. Jooni an aɗo jogii kolse 10. Kolse 10, ɗi woodi ko gaynata, ɗi woodi ko ɗi gaynata. Inna noon an kolse ma 10 ɗi ko jooma kolse 100 ɗen watta ko a waɗay ɗum. Kolse ma 10 ɗe gasay, accida oya kolse 100, yaha aynanoya o. On, si a tewtike mo a fotaani, haray an a anndaa ga yahata. Minen noon ko ɗum wonno mawɓe ɓen tindini min, wotano min tewto mo min fotaani, yo min accu jawdi ndin haa fota haaju heƴa, on tuma si fuɗɗoɗaa ñaamude. Kabi lekki ngaynaaka, lekki ngaynaaka, jatol muɗum juutaali. Si a faalaa lekki ngaynaaka, ko moonna, ngayna, wota yeey. Ko ɗum woni lekki nagge. Si aɗa faalaa heɓa nayi, moonna, ngayna, wota yeey. Wota yeey o noon, yeeyugol fotete. Si a adii tan haa ɗi kumtii haaju, hay si a yeeyi bonata. Si ko fuɗɗoɗaa heɓude tan wi'a an ko pataronji ɗin waɗata ko waɗata, a jippoto ɓuri ka ɗaɓɓaynoɗaa, a jippoto les. Jooni noon aduna on ko noon yaarata. Si wonaa ɗum nan, hannde ko hannde ɗaɓɓere weli. Demal, senngo demal han, kala ko remuɗaa heɓay mbuuɗi. Wonaa kanje, wonaa ñebbe, wonaa basalle, wonaa jakatu, wonaa gel, fof heɓay mbuuɗi. Jooni noon minen ga, demal ngal salaama fes. Ko ƴetta babbu maaɗa walla nagge e puccu maaɗa yaha diidoya, wi'a ay, ko wuusi. A ndaarata ko moƴƴinta he gawri, a ndaarata ko moƴƴinta he gerte. Ɗum goɗɗum heɓototo na heɓotaako? Haray no satti. Heɓotaako. Inna noon kadi yo a heɓu he nder ɗum goɗɗum. Ko heɓɗa ko kala yaha ga tuunde, ndaara paɗe ɗe anndanɗa hoore ma, onon remooɓe, leɓooɓe ga radio ɓen, ɗe soodata ɗe, an kadi wi'a ko ɗen soodata. Mi yiino o leɓoowo ga radio ko ɗe paɗe soodi, min kadi mi sooda. Wano no men yaltirta ni, men saɗɗa haa moƴƴa. Hara ɓe annda wonde ɓe luɓu men dolokke. Hara ɓe annda. Fii no men jooɗora. An deebiroowo o wi'a no a waɗu noon. Hara gama yaata yeeso. Hannde ngaynaaka alaa, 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 alaa ɓaawo. Ngaynaaka hannde e demal, kala jokkuɗo ɗum a hersata. Kala jokkuɗo ɗum a hersata. Ɗum noon sukaaɓe ɓen saliima. Han minen sukaaɓe amen ko haalantaaɓe hawron, ko yen ballon, on hawray. Okkam o mobile mi ndaara TikTok ko woni e aduna hen ko, on hawray. Addu mi. Ko noon ballon on kaalisi no toon de, kono a ndaari yimɓe 100, ko gooto heɓata kaalisi. Anndi ɗon no satti. Honde tuma zuwata on ballon haa heɓa on place? Sa ndaari tan ko yimɓe buy dogata e o ballon, kono ko e nder 100 ko neɗɗo gooto. Ko ɗum waɗi, toujours ɓe innayi wata ƴettu ɓoccooɗe ɗe jogiɗaa ɗen fof waɗa e pañe gooto. Si pañe on fuutike ma, o fuusi tan, ɓoccooɗe ɗen fof ɗumannoto. Ko ɗum waɗi, toujours ko ɗum mi waajotoo yimɓe ɓen. Mi neeɓi gollude e laamu. Miɗo yoɓee lewru. Kono ɓen ɓe mi gollidata, min kadi ko mi ñawlayɓe, ko tawata ɓe waawataa, lewru maɓɓe waawataa ɗum yoɓude. Ɓe yoɓiray seeɗa seeɗa. Ko ɓaa honɗum miɗo eɓɓani wondema miɗo anndi ɗum ɗa yonataa lan. Toujours ko ɗum on tigi foti waɗde. Si tawii hiɗa faalaa huunde mawnde, a ɗaɓɓay business goo kadi sera ɗa. Kono na wi kum business un ɗo a heƴñay ɗon ko heƴata ɗon. A yanay tun. Sabu woɓɓe no ɗo ɓe yahaani leyɗe te ɓe mari jawdi. So ko honno ɓe waɗi haa ɓe heɓi jawdi? Sa ndaari e ɗe a jokki ɗen teppe ten an kadi a heɓay hara yahaani hay nokku. Wallay ko haalɗa kon no goonga. Ɗe woodi jooɗiiɓe hannde yahaani leyɗe ne waawi humtande haaju mum, o humtana haaju yaaɓe leyɗe ɗen tigi. Kabi yaayɗo leyɗe si o jippodii ɗo he Banjul kaalisi ko ñaameteeɗi o ardi, wonaa mareteeɗi o ardi. An noon o tawa hiɗa mari. Eɗa jogii ñaameteeɗi hiɗa mari. Honɗum woni ngol marugol? Hiɗa jogii hiraande ma e bottaari ma, mankata ngawri maaɗa. Ko si a yiɗi sooda maaro waɗa. Hiɗa jogii nayi maaɗa. Haaju ma si immiima tan a yahay yeeya. O ɗa o noon si tippodii ga he 100 000 dalasi walla 200, tuma fof wiyetee lewru hara o mi daro mi yiida e ngaynaako o ho ñawlan kam mi rutto. Anndi ko ɓurata yurmude e maɓɓe kay, woɓɓe e maɓɓe, ɓe ƴaɓata hay jombude. Si ɓe yii noon hiɗa jogii rewɓe tato, nayo e ɓiɓɓe heewɓe, ɓe inna onon ko jogi ɗo wo koko ñaamon. Hono wurnirton ɓe ɓiɓɓe fof? A ronkay noon kaalis, ronka kadi ɓiɓɓe ko ronama, ko wallindira e ngurndan aduna. Haray no satti, woɓɓe wona haa nawya toon ara, on tuma noon fuɗɗo resude debbo, honde tuma on boobo, on ɓiɗɗo njanɗata, a maaya accaamo ɗo. E ko noon wayi, anndi senngo ɗanniyankooɓe ɓe he meɗen enen, tefaaga pullo, tefaaga jolfo, tefaaga ceɗɗo. Ɗanniyankooɓe ɓen, ɓe firti aduna o. Honɗum firti aduna on? Jooni minen ɗo kantoro ɗo, minen fulɓe ɓen, ɓe anndi, ko anndumi ko mi leɓay ɗum ɓayri ko ga radio. Jooni an ƴetta suka debbo, ƴetta mo ɗo, waddon ɗo lewru wooturu yaha. Yaaɗa han omo jooɗii ga. Wona toon duuɓi 2, duuɓi 3 tan, duuɓi 5, duuɓi 6, o yi'aani ma, o yi'aani ma. Hewtita tun, accita mo. Yaha wi'a ko goɗɗo, yaha ɗaɓɓa goɗɗo kadi. On kadi won toon tun, accita mo. Heddiiɓe ɓen fof waɗa ka hakkillaaji mumen ka mbuuɗi. Boomi no waɗi e leydi si ko jaɓata, jaɓata, jaɓata reseede. Hara ko ɗanniyankooɓe ɓe, ɓe waɗi jikke, ɓen noon jikke muɗum koko bonata. Ɗum bonni minen e Gambia ɗo, feren wona pullo, wona ceɗɗo. A taway galle no heewi tep, rewɓe hay gorko alaa. Accitaaɓe tan, he boomi wonɗi ɗon, ɗi fadi ɗanniiɓe ɓe. Si min ɗon gaynaako on, si mi yahi, walla min remoowo on, si mi yahi, miɗo faala, mi yi'ima, miɗo faala ɓiɗɗo ma, o wi'a, "He, o ɗannaaki," ko ɗum ɓe lanndotoo, si tawi ko ɗanniiɗo. No wayi o fewndo men woni paykoy on tuma. Min ɓattotaako ustaasiiɓe, ɓe inna ɓe ustaasiiɓe. Kono jooni, yimɓe ɓen no dogana ustaasiiɓe, mbaa si ɓe yehi Saudi e ɗo, ɓe mooɓay jawdi, ɓe darna juulirdeeji, ɓe darna galleeji. Ɗi jawdi ɗayna yimɓe ɓen. Neɗɗo non ɓe wii giggol ko fii Allah. Sa yiɗiri goɗɗo fii jawdi, ñande goo ñande jawdi ndin boni tan, dewgal gasay. Miɗo anndi, en foti waajaade rewɓe ɓen e neeneeɓe ɓen, sabu goɗɗum ɗum ko neeneeɓe ɓen goy. Neene no haɓɓiti ko ɓe heɓa esiraawo waɗanoowo mo. An non hiɗa muññinoo ka ben ma okkitir ma ɗon haa heɓuɗaa mo. Jooni non joɗɗinaa o ɓiɗɗo ma debbo ka galle. No hulɓini. Ko ɗon kay neeneeji ɗin he ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko kamɓe wandi campagne. Parce que jooni sagata si arii ko remoowo walla ko gaynaako si arii ga maaɗa, aan neeneejo on mo yi'i mbomri maaɗa mo faala. Ko o wi'ay mbo yo jooni yahu yewtidaa he makko. Hara noon o yewtidi e ɓiɗɗo makko on, o ko remoowo de, walla o ko ngaynaako de, wota yiɗu o. Taw muñoɗen, arsike no ara. Si a arii a jantike mbowri, mbowri mi wi'a ma, alaa yahi ga neene am. Si o yahi ga neene am, neene makko wi'a, eey, si Allah jaɓi haa min yiida. On ɓe yiidata ko teke. Ɓayde a ɗannaaki. A ɗannaaki. Aɗa jooɗii gaay. An remoowo. Neeneeɓe goo noon hay ɗanniiɓe ɓen, ɓe yiɗay ñaamude oo ɗoo, ɓe habbo kadi goɗɗo goo kadi. Ɓe okkirtaa jiwɓe maɓɓe ɓen. Aɗa anndi ko waɗi? Jiwɓe mi sikki ɓe foti finude. Ɓe annda en taw ɗo dewgal. Tagaaɗo sa fini ka boobo, a ne'aama haa naati école, ko siɗa ka école, ko janngotoɗaa, ko torotoɗaa ko ya gaño examen ma on. Sa paasi on examen, ko tegetaa ɗon ko ya heɓu gorko moƴƴo. Sa heɓi on gorko kadi ko ɓiɗɗo torotoɗaa. Kono noon sa jooɗike haa watti jiidi feƴƴi, hay si gorko ari, worɓe ɓen ɗo ɓe ndaarataama de, ɓe yahude kadi ka école ko kecco e ɓirkoy ɓe ɗaɓɓata. So sukaaɓe rewɓe foti accudude hakkil e ko mawɓe maɓɓe ɓe wowlata. Neɗɗo nananay mawɗo mum goy, kono wonde goo, a dartoto. Si neene ma wiima ko ni, wiimo, "He, mawɗo ma on no takko ma, accu min kadi mi heɓa ka mi wonoya." Mi sikki ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Aɗa anndi ko waɗi ɗum? Ko jokkaaɗo on alaa jooma. Honɗum woni jokkaaɗo mo alaa jooma? Jawdi. Jawdi alaa jooma. Baasal alaa jooma. Ñaw alaa jooma. Cellal alaa jooma. Jooma nde, no weewo si mi hebbini baagan on ɗo, min ni miɗo waɗa Wave. Goɗɗo ara, waɗanan déposit, goɗɗo ara withdraw. Ko ni mbuuɗi ɗin ɗi yahata, hiɗi ara. Goɗɗo jeyaa ɗi. Ko ni ɗi waɗata, hiɗi yaha, hiɗi ara. So yimɓe ɓe foti artinde hakkil mum de. Jooni noon ko alaa jooma, si a wii ko ɗum jokkata, anndi hawrata. Ɓe wii jooni ko jooma jawdi jokkata, jawdi noon alaa jooma. Hannde hara miɗo jogii wonde haa neeɓa jawdi am bona, e jawdi am wona walla ñaamen haa gasa, weddoɗaa lan. Aa, miɗo selli wonde janngo mi ñawa, weddoɗaa lan. Aa, miɗo ɗanni, mi jooɗike, janngo weddoɗaa mi. Anndi ko jokkuɗaa ko alaa jooma. Ko si en jokki woodi jooma demal, eɗen rema, eɗen heɓa, eɗen ngayna, eɗen heɓa. Hannde min ɗo yaaray mi ɗo, mi waawataa aynude ko aynaynoomi foloko. Mi waawataa remude ko remaynoomi foloko. Si ko hannde, si hono wiiɗaa aan jooni a waɗaama pension. Min hannde si mi waɗa recherche hannde, miɗo jogii ngam mi wuura. Ko ɗum woni semence am on. Kala remoowo yo gaynaako no jogii semence. Semence maaɗa ko garantie maaɗa on. Wonaa ɗi cuuɗi, ɗi cuuɗi ko waaleteeɗi tan. Garantie semence, ɗum jooki ñaw ma, ɗum jooki nguurndam ma, ɗum jooki ɓiɓɓe ma, ɗum jooki haa ga taaniraaɓe. Ko jawdi ndariindi. Ɗum le, sa ndaari tawi sa, si tawi ko wallitotooɗo no leydi yaarira yeeso, na innugol no darna kuɓe tan no luwinira. Ko usine ji uudi darnata, yimɓe ara golla, hara yimɓe buy wullata, no jooɗi no wulla anngal golle. Kono darna suudu ma, inna a yoɓay hitaande, ma yoɓa lebbi 6, si ko bitiki, o marsini, o marsina ko haaju makko ton. Hara himo wulla, himo yoɓa ɗi, o alaa e marsinde. o egga, goɗɗo kadi no faala bitiki, ara kañum kadi naata. Kurtu, kurtu taw marché man ala, kono jooma place be yoɓe. An walɗa hiɗa, inna hiɗa jogii jawdi. En foti dartude, si tawi koye yaaru yeeso, ko honto fotuɗen naadude jawdi men? Sina ko wiɗon kon ka demal e ka gaynaaka. Ɓa iɗa anndi si peera hewti, ɓe innay adde tew. Maaro kon kadi adde. Ɗum ɗon fof kaka demal e ka ngaynaaka. Jooni noon si tawi fof dogi ɗum ɗon, ko ɓe nagge ngen satta coggu. Ɓe saaku maaro on satta coggu. Haray en foti dartude hoore men, waajoɗen hoore men, ndaaren hara na innugol ko ɗum ɗo lanɗon waɗani, ɗum ɗo waɗani, ɗum ɗo. Lanɗon ko neɗɗo gooto. Ko honɗum waɗanɗa leydi ma ndi haa leydi ndi yaara yeeso? Sa jooɗike a miijike a tawi de woodi ɓantaare nde waɗɗa, an kadi haray ɓernde ma no waali, ɓa ko qaburu ma gollanɗa. Ko noon wayi ko haalɗa ko, ko ɗum woni goonga o. Jooni enen ko tampini ɗo, minen ɗo, enen ka Afrika ko tampini en ɗo, ko ɗen geɗe ɗe mawɓe ɓen wanno faaro, ko ɗen hawka. Winna jooni, si a ala point, a ala office tan, a wonaani hay fus. Walla a daraaki e laawol, ko a militaire walla ko a soldat. Ɓe inna an a ala toon. Jooni minen ɗo, takka mbedda ɗo min remata. Jooni motooji laamu ɗi taway min ɗo ceccelle, miɗen turi, miɗen rema, walla miɗen fotta he nayi ɗi, nayi ɗi no taƴita mbedda o. Ɓe daro haa nayi ɗi yawta. Hiɓe jala. Si aroyi noon haa taxi o yoni, walla taxi o yoni haaju nagge ari, ɓe adda hono o ni moto moɗon ɗo, ɓe ara ɓe landa, "E, ho on alaa ɗo ngawri yeeyetee ndi, walla on alaa ɗo nagge yeeyetee nge, walla on alaa ɗo mbaalu yeeyetee ɗum." Hara noon ɓe saŋino min, hiɓe jala minen. A anndi jaka ko ɓe ɗaɓɓata go ko ga amen hucci. Fadee ɓe, onon si ɗon ƴoƴi, fadee ɓe, golle haa heewa, fadon ɓe. Ɓe aray ɓe hewtanay on ɗo. Si ko noon sukaaɓe jooni ɓe, ɓe ndaaraani ɗum, kamɓe ko dawun colum. Anndi colum si dawi gabo, si dawi si soppi tun moɗay. Jooni noon ko ɗum ɗon jamaanu jooni on ko soppa moɗa. Wonaa soppa mara. Ko ɗum addi minen gay hay sagataaɓe ɓe no heewi. Te kala mo wiɗa ƴamu debbo jaɓata. Wiya kanko alaa kaalis. Ko hono heɓata kaalis si a gollaani? 100 ɓiɗɗo gorko ɗo, minen ɗo hay taaniraaɓe amen ɓen ɗiɗo, min eti ko yo ɓe ƴamu, ɓe jaɓaani. O ɗo ɗini ɗo wiyo si wonaa joom office, mi faalaama, wiyo si naa joom office faalaaka. Yo noon, enen minen ɗo Kantoro hannde, ɓayri ko wiɗon ko haal Pulaar, Fulɓe Kantoro ɓe hannde, mi haalay ɗum, si min wallaaka min, si Allah wallaani minen min boni. Hannde si a hewti Kombo, ɓiɓɓe Fulɓe ɓe ndaarata tan annda ɓe ko ɓiɓɓe Fulɓe fere. A yiyan ɗum tan annda ɓe ko Fulɓe rimɓe, fof no jooɗi Kombo. Woɓɓe ɓen ko puyndan tan jokki. Jooɗi, boomi no hewtiti no jooɗi alaa gorko, sagataaɓe no toon no jooɗi alaa gorko. Ñande wootere nji'oyaa ɓiɗɗo maaɗa mo yaakornoɗaa o, si ari ga galle, galle o ɓantoto, wiyee ko leñol janangol ƴetti mo. Ko Joolaa walla ko Manjanka ƴetti mo yarooɓe konja. Anndi noon ɓaa pullo on, yimɓe ɓen no ɗaɓɓude awdi ndin goy. Ko enen Fulɓe woni alaa hakkil. Kono hiɓe ɗaɓɓude awdi ndin, ɓay ɓe anndi pullo ganndal no ka Fulɓe ɓen. Jawdi kadi no ka Fulɓe ɓen. So leƴƴi janani ɗin, ɓe aray ɓe ƴamana en. Ɓay ɓe faalaa awdi moƴƴiri ndin. Loddi noon e menen kadi, si men yehii ton, toujours, ɓen ɓiɓɓe ɓe heɓeten ɗon, yo ɓe njanɗu, ko on tigi miijo o ko pullo, na ko, ka ko Joolaa. Kono yaha jokka leñol resugol ma man, ɓiɗɗo ma on a jaɓataa mo haalande hay Pulaar. Because ko dewgal ko Allah hoddirta. Si Allah hoddiri ko leñol jananal ƴettata ma, eto tun haalana ɓiɗɗo ma on Pulaar, holla mo neene makko ko Pulaar, endu Pulaar o muyni. Ɗum haray so njanɗoyi, wa aywa président Barrow. Ɓe no miiji ko Sarankulle, ka ko ceɗɗo, ka ko pullo. Anndi wa ay, because haalaaji ɗi fof himo haalude. E, ko noon ko haalɗaa ko, ko noon wayi. Si ko mi haalnay ma huunde wootere, si ndunngu toɓi, a ƴetti abbere tubaaño, a ƴetti abbere cammeeri, a ƴetti abbere maaja, a waɗi ngayka ngoota. Ngayka ngoota uɓɓiɗaa ɗumen, si ɗi fuɗi, fof waɗotaako. Si maaja on waɗike tan, tubaaño o waɗotaako. Si tubaaño o waɗike tan, maaja on waɗotaako. Si maaja on waɗike tan, cammeeri ndin waɗotaako. Wano ɗin ni leƴƴi, si a okki ɓiɗɗo ma, a okki leñol jananol, si leñol ma ngol waɗaaki, waɗiima tan, leñol maɓɓe ngol bonay. Ngol, si leñol maɓɓe ngol moƴƴi tan, an leñol ma ngol bonay. Ko lamde tawi o, min ko mi baaba am ko pullo no, si ko mi nanata pulle, haray boni. Yo noon ko ɗon hannde aduna on ko ɗon yahata. Baaba am ko pullo, mi nanata pullo. Neene am ko pullo, ko bari, siko ko jolfo ƴettuno walla ko ceɗɗo ƴettuno. Anndi Fulɓe ɓen kay, han kala leñol no darani ɗaɓɓugol Fulɓe. Aduna on hannde, leƴƴi ɗin fof no faala Fulɓe. Fulɓe noon annda ko faalira, ko ɓe faalira. Fulɓe ɓen, ko kamɓe wonno première jambareeji e kanto e leydi he. Ko kamɓe kala ka fella, ko Fulɓe felli jooɗa. Lamɓe Moussa Molo en, hiɗon nana dillere ma, en anndaɓe siko. Ko Fulɓe. Ko Fulɓe haɓi e seɓɓe haa e Bambarankooɓe, haa ɓe darni goonga he Fuladu, haa ari enen ga. Enen ga fof e konti Fuladu konta ɗen. Enen fof ko e konti Fuladu. He fof Moussa Molo en felli ɗum. Si ko a yiyaani, jooni Fulɓe ɓen no ƴetta gannde maɓɓe ɗen, no okka leƴƴi janani ɗi, ɓen leƴƴi janani ɓaŋa ɗen gannde, lappira ɓe ɗum. Leƴƴi janani ɗi, ƴetta okka ɗum e ganndal ma ngal, ɓe ara ɓe lappira ma ganndal. Goonga, goonga, goonga ko Honorable Sidi Ndiaye wi, ɗe balɗe miɗo yeeka makko. O wi enen Pullo hiɗe yurmini. Wi mi a honɗum waɗi? O wi goɗɗo ara inna ma, wallan mi jooɗo ka laamu. Ngu laamu ngu annduɗa an sa yehi ka assembly ko Pular wowlata toon. Sa yehi ka présidence a nanay toon Pular. Jooni on mo wallata, o ara o jooɗo, so jooɗike ko jolfe wowlete toon, o inna o wallete. A ɗayti. Assay, a ɗayti. Ɗon ko haalɗa ɗo ko min kaw an on, kaw am reedu on, ko Pasamay ɗo o jooɗi. On si a darike ɗo hannde ɗaɓɓugol laamu, si a hewtii ka makko, si o waɗaniima looɗe tati, mi yi'aani ko haɗata ma laamaade. Mi yi'aani ko haɗata ma laamaade. Ɓooya si ɓooyata si ko a laamoto. Si ko hannde ɗen gannde, seɓɓe e ɓaleeɓe ɓen arii he Fulɓe he, addii mbuuɗi muuɗum, soodii ɗen gannde naɓi. Si ɓe laamiima, ɓe lammina ɓe maɓɓe ɓen, ɓe meɗen hawke. Hannde aan aɗa jogii ɓiɗɗo ko Pullo, o jogii ganndal. Oɗa o ko ceɗɗo walla ko joola, himo jogii ganndal. Ɓiɗɗo ma on ganndal makko ngal ɓurii ɓiɗɗo makko on. Ko ɓiɗɗo makko on o wallata. O acca ɗon ɓiɗɗo ma o, ko on noon hara ɓuri ganndal. Hoɗum waɗi ɗum? Ko kanko, ko kamɓe woni huunde. Ko kamɓe woni. Kay, o jeya, o jonni ɓeya, an a faɗi. Nanoya wi'e, he, o noon no jogii ganndal, mi anndaa ko haɗi mo heɓi golle ga laamu. E tawa wonaa mo neɗɗo makko woni ga laamu. Ko ɗum haɗata mo heɓude ɗum. Ko ɗum Fulɓe yaada haa jooni. Perdi to, perdi to. Alaa ga heɓata. Parce que hannde minen ɗo, hono miñan am wii ɗo, o ko miñan am, hono o wiide hannde Pullo, hannde ko ɓaleejo waawata gollande hoore muɗum, hara koko nafata, heewaali. Fof majji. Min mo yi'ata o lefol, mi sañay ɗum ni. Mi adday, mi yuɓɓa ɗum, mi saña ɗum, mi waɗa ɗum sifa no yiɗiri mi yo. Si ko han saare amen ko min tan. Hay gooto waawata ɗum. Ɓiɓɓe maɓɓe njaɓaani ekkitaade. Ko hay ndaaraani, wonaa ɓiɓɓe, ko miñiraaɓe kay. Wonaa ga ɓiɓɓe taw. Miñiraaɓe, o ɗo o fuɗɗuno ɗum fijirde hawri o ɗannike kanko. Si ko heddi. Ɗum noon galle mo yahuɗa o ko noon. Ɓaawi iɗa reeni min o caméra. Ko mi arata ɗo miɗo waɗa caméra, liɓi mi ekkiti ɗum. Ko mi wonino debbo arano, kañum tan e nder Gambie jogotooɗo caméra. Rewɓe ɓen arano, mi ekkita ɓe seeɗa tun ɓe doga. Ɓe nano teddi. Kono jooni ɓa ɓe tawi ko golle nafayɗe okkayɗe mbuuɗi. E jooni rewɓe no ronnaade caméra on. Ay, neɗɗo wota accu haa ko nafata ma kon fuuto ma haa woɓɓe ƴetta si ara non. Ara, honɗum heɓoyta hen? Jooni a yi'i, a acca haa yimɓe hendo ko huutoraynoɗaa ko, jooni abboɗaa hara ko an ñaagotooɓe. Ɓe jaɓay ma okkude ƴi'al ngal. Koko ɓe weddoto ko ɓe jonnata ma. Ɓe okkata ma original ngal. Awa ko ɗon hannde ɓaleeɓe yaada, ɓe heɓata original ganndal. Ɓayri ɓe hawki gannde maɓɓe ɗe. Gannde tuubakooɓe ɓe. Ko ɗen ɓe njahata. Seede muɗum hannde lopitaani. Anndi no heewi. Fof no darna lopitaani. Si ko ɓaleejo kala ko ñawndi, kala mbo ɓaleejo ñawndi haa selli, a ruttotaako to. O ñawɗo on, o gasi. Kala ko ɗaɗi he haa ko ñawniri ma, on sellay. Si ko noon ɗa o ko kilmay, sellata. Sina ɗum tawno o Mi taƴaani e made kono mi suka an koyngal makko muusi, tawi karan o tippirta. Ɓe wi koko wiyetee dayno. Min no mi annda, mi naɓi mo lopitaani. Goɗɗo wi lan, sa accii ɓe pikii mo tan, koyngal ngal bonay. Hoore an nden turniki tan. O tinnini lan, o wi, "Yahu, debbo goo no dula. So winndanii ma tan, yahu, si tawi ko ɗum tan o wolante ko ɗum." Mi yehi tan, o darni, wi lan ko ɗum. Mi addi lekki ki, ɓe wi lan, sa naɓi ɗum ka lopitaani, ɓe jaɓata loota mo. Ko mi suuɗoɗo e ɓiɗɗo an o, mi yaltini mo ka lopitaani, goɗɗo tinaani. Because huunde, sa faala anndude ko goonga, a testay. Mi ardi e makko, ka o fuɗɗino lootaade ɗum, o waawi daraade. Jooni noon, si mi jooɗino ɗon, min ni alaa ganndal porto. Ɓee ko haala tan, penngi mo ko ɗuma. Mi acca o pennge, koyngal makko bona. Mi watta e ngal, wattotaako abadan. Ko mi ninsay ngurndan am fof, wa mayɗo on a yaafaaka. Wata yewta ko jogiɗen kon. Gannde no woodi, ko ɗum ko jooni on tuma ka école ji, fewndo men woni sukaaɓe. Ɓe suusataano men, menen fulɓe ɓen. Kala ko ɗum woni, ɓe inna pullo ko ni waɗata, ɗum ni waɗata. A menen kadi min farnora, hara noon menen woɓɓe amen, fus men annda. Kono noon ɓa tun meɗen ɓorni on fof mawɓe ɓe. Mi yetti Allah. Jooni tun ɓe yawi pullo. Kono sina ɗum, hari en yawaaka. Kono ko enen addi yawre nden, ko enen kadi etoto artira ka wonnoɗen ɗon. Eyyi, hono ɗo ni, hono ɗe koyɗe ɗe wiyata ɗo, hono Sanja en, haa Dayna en fof, haa Ɓuddi en. Min mo yiyata o Ɓuddi, si a ari ɗo Ɓuddi, si mi tuppiima, mi wiyay ma wota yaa lopitaan. Tuma fof wonta yontere, miɗo jogii conni leɗɗe, si mi waɗii heen, mbordi ndin yalta e koyngal ngal sella ken. Hara noon ngal koyngal, si a naɓiino ɗum lopitaan, ɓe soomay ngal, ɓe wiya ma yontere wota no firte, mbordi ndin ara ñaama koyngal ngal, ñolna ɗum fof, si firtoyaama wiye koyngal yo tacce. Hara noon ngal fotanooka tacceede. Ɗum ko ɓaleeɓe njoginoo, fulɓe njoginoo wano ɗeen gannde, ɗeen leɗɗe, ñawndooje ɓuddi, ñawndooje tooke reedu, ñawndooje fof, haa hano woodi heddiiɓe. Si ko a heɓataa lanndotooɗo, a heɓataa lanndotooɗo, ngal leggal ko honɗum ñawndata, ngal leggal ko honɗum ñawndata. Te kala ko deftere Allah ɗen ko ñawndata, deftere alaa tokkoteere gila ga fuɗɗi haa ga haaɗi. Leɗɗe kala leggal ngal yiɗaa ɗo fuɗi, no waɗi haako, no woodi ko ñawndata. Ko wona a anndaa walla hiɗa anndi, no woodi ko ñawndata. Portoɓe ko ɗum ƴetti moƴƴini lekkele, ɓaayi ɓe ɓuri en ƴoyre. Enen en yawitike ko gannde ko mawɓe men ɗen jogii kon. Ko ɗum waɗi balɗe juuta haa jooni, cellal alaa. Mo yiɗaa o ko mo diabète e mo tension. Miɗo anndi en tawi yewtere nden ɗo waynondir tan en ndaara. Ah, bisimilla. Hono woni innde nde aan? Kadijatu Balde. Kadijatu Diallo, a jaaraama, mi weltiima. Miɗo salmina dental maaɗa ngal fof, aan heɓe arduɗaa ɗo, o hono Samba Diawo en ɗo, o ko baaɗiraawo amen. Kanko ko baaɗiraawo amen woni ɗo. Kabi nene makko ko miñan amen. Miɗo salmina mo, miɗo weltii ko arɗon ɗo ko. E wano ɗee ni gannde de, si wonaa onon yiilotooɓe ɓe, majjay. Hay ni kay ko heewi ko majji. Si tawino wonaano noon ko harayno on waɗa defte. Hono bukkuuji wano onon jannguɗon école ni, si udditaama ɗo, woɓɓe ara jannga, woɓɓe ara jannga, woɓɓe ara jannga. Si ko ɗum fof, ɗum fof majjii jooni he nder fulɓe. Ko gooto gooto heddodi. Jooni noon ɗo no wiɗittoɗon ni, Allah no waawi, onon ɓayri ɗon jogii hakkil, si on yahii on winndoyay, wooday ko heɓoyɗon heen ko nafata. Ya Allah wallu en heɓoy heen ko nafata. Ya barke Fatiha. Jooni en waynondira ɗo, ɗo ko wiyetee ko hamdallah, alhamdulillahi rabbil alamina. Mi salminiima, mi juuriima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullahi. Haray musidɗo an, ko ɗum ɗo men addanno on, hamdallahi, faafaaɓe ɗo. Haa laawol goo, toujours men yetta tun dépense ɗo men on, hiɗon anndi ƴettugol oto no yiilo ga na ko weeɓi. Miɗo yetta Samba Gelaajo Mbaalo haa France, mo annduɗaa kanko tambiti Fulɓe TV. Mi yeejitaani noon team an on, sabu naange no wuli, kono miɗen wakkili, miɗen naatude e ca'e ɗen. Kono noon kadi si min hewti, mo wii anniyaaki min yewtida, haray mi waata mo forsude. Haray miɗen yetta kadi kamɓe jaɓuɓe min yewtida haa heɓon heen ko nafata on. Haray miɗen weltanii fow, on jaaraama. Jokkee men tan Fulɓe TV, waɗon like, waɗon subscribe. Haray ko min musidɗo on Kadijatu Diallo. Onon Fulɓe TV, on mbeltanaama no feewi, Pulaagu fof weltanaama. Comme no ko mbiyatmi ko, pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe.